bisimilla mawɗo émission mo wiyeteɗo kalden hande miɗen wondi ɗo e monsieur Allay Ali Dicko vice-président Fusi Mali mo opérateur économique tout kañum e monsieur Hammadou Ndaw kanko mo conseiller communal e leydi ko nder Konna donc kanko ɗum mo vice-président e Fusi Mali nden no hande so Allah jaaɓi miɗen jiiɗi yewtude on kabaro jonde hakkunde ɓiɓɓe leydi Mali ɗum woni assise national fuɗɗi waɗaɗo leydi Mali ɗo en nema ɗum fuɗɗi gila le 27 décembre 2021 ɗum woni lewru ndu nogay jeɗɗi muɗum ɗum timmi hanke leydi capantati décembre 2021 bisimilla moɗon monsieur Hammadou Ndaw sa mi jootima fa sanne mi jooti neɗɗo fuu ƴeewoɗo Pinal TV e sakiraako me leñol pulago fuu bisimilla maɗa monsieur Allay Dicko weltike sanne mi salminoma Andou Madina mi salmini kara tawaɗo ana ƴeewa no wakkati mo gonɗen joni ok bisimilla moɗon nden no hande no hono no mbirumi noon so Allah jaaɓi miɗen anni yewtude on kabaro assise national ɗum woni jonde hakkunde ɓiɓɓe leydi monsieur Allay Dicko ko woni assise national fadan fuɗɗude tafon barkina Allah subhanahu wa taala ko ɗuɗo en ñalawma hande no wiide tan hannden jonde nde fa kaalen haala kabaru assise national waɗi min fuɗɗude fuu mi haalno on tafon minen komin goni eywa minen fedde wotere min goni ley mum fedde nde ana wiye Fusi Mali yo fedde humanide hono gatten fa ɓiɓɓe leydi fuu joddo kalda pamra ballodira yalla leydi men ndi ana deeƴa hono gatten fa malien fof woni fof ɓuure leydi ndi caggal warde caggal leyɗe kala ɗo ɓi Mali woni fof fa dokkodira juuɗe ballodira yalla leydi Mali ndi ana yalta e tiiɗallah mo gonɗe muɗum wakkati joni o enen no ley golleji amen minen hoore amen min balli jonde waɗande nde sanne nden no honno mbiruɗa ni jonde nde fuɗɗi gilla 1 décembre hono ko waɗi Bamako ɗo ka ɗum yo kawrital fa kulle ko haalano ley commune ngaji warde ley guenɗe walde ley région ngaji fou motta so wadda ɗo Bamako ɗo so ɓiɓɓe leydi fou joddi ɗumde wonɓe ley Mali warde yaade wonɓe fa caggal leydi fou fa joddo kalda kawra hono gatten fa jalten e tiiɗallah mo gonɗe muɗum hande o ɗum woni ko waɗi Bamako ɗum woni balɗe 4 cakkitiɗe joni ɗe ayo ɗum timmi hanke nden no ana wayi hono ɓiɓɓe Mali kawri dow hono gatten so dabareji piyaɗi fa gaɗen yalla leydi meɗen ndi ana darto hono gaɗen fa jaltenne e tiiɗallah gonɗe mo ɗum wonno ko fewna e ley o ɗe jolle woni ko gaɗa Bamako ɗo ley balɗe 4 cakkitiɗe ɗe fa ɓiɓɓe Mali fof jiida dawrida ballodira dokkodira hakkillaji ok nden no monsieur Hammadou Ndaw ko waɗi so assise national o waɗama e leydi Mali joni ok d' accord mi salmini on fuu kasen en barkina Allah hande aljumare no en mbiyan yo Allah hulle yontere warore yo Allah jabno en sadakaji men duwoji meɗen fuu yo Allah hawri e dow jaam assise national ɗum woni jonde hakkude ɓiɓɓe leydi ko woni sababu majjum nde wonno en keeɓi laamu gonɗo hakkude démocratie e hakkude laamu biyeteɗo transition donc hollitama wiide caɗele kewɗe ana e leydi men ndi ko wajibi noon so wona joddal e kaldal e kawralo waɗa so ƴeewe hono mbawɗen sakkade da hono mbawɗen timminirde caɗele ko woni e leydi men ndi ko leyɗen caɗele kulle kewɗe ana hen kabaru insécurité woni kabaru rende population ɗum woni ɓiɓɓe leydi caɗele kewɗe ana hen ko hani tawede ɓiɓɓe leydi ɓe mbawa joddade so kalda so ɓama anniya goto so gollira on anniya o ɗum woni koro ndeɗo jonde hakkude ɓiɓɓe leydi nde wonno noon Allah e haaliri ni ɗum fuɗɗirama gila ley gelle warde les communes warde e cercle warde fa les régions ndenno haala fuu ko haala caɗele fuu ko holla e ley ɗeɗo golleji fuu ɗum ngabbina warde fa yetti hande ɗo gonɗen ɗo ɗum woni Bamako ɗo yimɓe fuu ngari so kawri ndenno iwde gelle to warde commune warde cercle warde région neɗɗo fuu
karuɗo oɗo golle fof hono ko gollali nokkuji maɓɓe to ko ɗen golleji ɗi haalaji kañum en ɓama so gadda Bamako ɗo nden no ɗin hawrintina pour que jama o fuu ƴeewa ko hani tawede ana yaltina e ngal oɗo tiiɗalla ɗum woni ndeɗo jonde nden no Bamako ɗo woni capital ɗum nden no wajibino so wona du laamunkoɓe men ɓe ɗum ngara porra hen andine hoɗum ɓiɓɓe leydi ɓe kalli so kawri so yama ɓiɓɓe leydi Mali wala fuu joppaɗo caggal nden no ɗin hawrina ley balɗe 4 so golle muɗum golla timmina Allah timmina hanke e dow jaam e dow seyo par ce que sabi ko haala ley hen ko fuu golle fuu ko ɓama ley hen fuu ko naɓata leydi men ndi yeeso ɗum tan haala ley hen nden no ɗum woni koro jonde hakkude ɓiɓɓe leydi Mali. miɗa salmina sanne monsieur Daw monsieur di ko miɗa miila wona joni tiiɗalla o fuɗɗi leydi Mali ko saabi joni assise o waɗa sa taykitike tiiɗalla fuɗɗi leydi Mali ɓooyi joni noon enen kadi mbawi wiide duuɓi capantati cakkitiɗi joni ko wiyete démocratie ko naati le leydi men ndi warde hannde Mali yalta e tiiɗalla nden noon tiiɗalla o waɗi fa yettike so on miccitike hitande wiyata 2012 nden ɗo hitande tiiɗalla jaati mo Mali woni mo hannde o ka on tiiɗalla kan nden jaati fuɗɗi woni waylitere laamu coup d'état gaɗnoɗo 2012 o gilla on coup d'état waɗi ñande kala tiiɗalla o ɓeydotoɗo ata fa yetti hannde ɗo gonɗen hannde caggal mum coup d'état ngaji kewɗi gaɗi nden no coup d'état kañum waddata leydi e leydi tiiɗallaji ko ɓuuri hewde fof sabi so laamu dartaki tan laamiteɓe tampa nden no gila Allah hoddiri coup d'état o waɗi ɗum wottali fa ɗo yetti hannde ɗo fa hannde du e ley majju gonɗen e ley o tiiɗalla gonɗen nden no en keeɓi du hannde kay e laamunkoɓe sakitiɓe warde joni so gaɗi waylitere ɓe ɗum wonɓe laamu hakkude joni ɓe sukaɓe yiɓɓe leydi mumen sanne tinniɓe humaniɓe du hono gatten fa tiiɗallaji ɗi gonnoɗe mum ɗi fof no gatten fa jalten ley majji nden no ɓe ɓanti laamu e hitande ƴaɓɓinode nde e ley ko ɓe ɓami laamu o ko ɓeɓe gondi e humade fa ɓe ƴeewa hono gatten fati ko ƴaɓɓino ko hono mum heɓa en kasi sabi ɓe mbi ono wiyete a yii sa tawitike e coup d'état ngaji kewi ley leydi fou seke nde coup d'état o waɗan nde waɗi fof ɓe gaɗan ko wiyete laamu hakkudejo a tawa laamu hakkudejo o yettintayi golleji makko ɗi hani wadde nden no golleji ɗi ana keewi ko ɓuuri hewde fof so coup d'état waɗama fof saabi ene eɗe ley fedde wiyetede CEDEAO fedde nde leyɗe fou ndenti so joddi so mbatiti moƴƴini sariyaji muɗum CEDEAO jaɓata coup d'état nden no wakkati fof so ɗum waɗi ɓe mbiyan leyɗe jawnalow saabi ɓorniɗo teni ɗum ko wiyete militaire en ɓen mbiyanaka laamu ɓen ko mbiyanata yo haybude kabaru ndenago leydi nden no nde politicien ɓe nde donki fof kamɓe ɓantata laamu so kamɓe ɓe ɓanti laamu o fof ɓe kana ɓoyde laamu nden no so ɗum waɗama yawnama fof landal waɗaka hen fof hono majju filoto kasi e ɗum gonɗe leymu hannde o aya woduɓe joni ɓe eɓe anni fa ɓe jaltina e ley tiiɗalla ɓe gonɗe mu hannde o ɗum saabi soɓe mbi saabi hono jonde gaɗɗe jonde wande jonde hono mo waɗino ƴaɓɓade ka ko sendiɗo e jonde ƴaɓɓiɗe goduɓe joni ɓe noddi ɓiɓɓe Mali fof ɗo goni fof ƴiwde genɗe ɗe warde fa dow yaade warde fa caggal leyɗe ɓe mbi en fof joɗoɗen e kalde nde hoɗum saabi fa hannden eɗe ley o tiiɗalla homo fof hokka hakkille muɗum malien iwata caggal malien homo fof wadda hakkille muɗum e joddoɗen kalden dawriden gaɗen no gatten fof yalla eɗe itta leydi men ndi e tiiɗalla mo woodi joni o ana anda ko woodi ko ɗo malien woni fof ana andi ɗo malien woni fof ɗum tampi yi torra nden no ɓe mbi joni hono ɗi batuji ka wajibi ɗi gaɗa wakkati mo gonɗen joni o ɗi jooɗo pour que malien en fof dokka hakkille muɗum e dabareji ɗi piyama sabi fey goto yoppaka caggal ɓe dokki yimɓe ɓe fof wakkati homo fof haala ko woni anniya muɗum ɓe keɓa e wadde Bamako ɓe jooɗi cuuɗi mum en dokki ko woni anniyaji mum e windama waddama Bamako ɓe nden noon way hono jonde wande joni nde wala ko waɗi nde sana fa malien ɓiɓɓe Mali fof tawi ko dawrete ko tawi kañum en fof dawriti salla ko heɓuno en ko fati hono mum heɓa en kasi nden no ɗum woni koro ko jooɗi Bamako ɗo ƴebbande ko nan alhamdulillahi rabbil alamina ɗu e moƴƴere fof heɓama hen
sabi dabareji piyaɗi ɗi fof jama o fof famre dow majjum. mais yimɓe kewɓe holliti wiide ɗum assise national o kawrital ngal ɗum politique tanno est ce que ɗum yo goonga hen? bon sa ƴeewi sa wi politique fou politique wala fof ɗo wala nden noon politique woni hono gatten fa jirwen ɗum politique ako noon eyyi so hono ɗum waɗani hono hen jaltirten ɗo gonɗen ɗo politique kañum wallata hokkata hakkillaji e dabareji sabi politicien kañum laamoto hen donc so ɓe mbi ɗum politique tan ɗum politique jaati ka ɗum wona politique tan sabi wona politicien en tan hawrude wande joni nde jama o fu wari kanankoɓe ngari laamiɓe banggal diina ngari buuya ana wonno to buuya haydara ana wonno to o hoorejo banggal amalisi en ma ono o wiyete haydara ana gonno to laamiɓe banggal chrétien ana gonno to aywa yimɓe meɗen ɗum gonɓe caggal leyɗe somi maniyano kewi caggal leyɗe saɗa ɓeydu pelle muɗum fof mottodiri ngari yimɓe meɗen wonɓe ko girgara waɗi joni ko so iwi cuuɗi mumen ana jiilo ana e nokkuje ɓeydu fuu heƴa ɗum mumen ngari ɗum ana holla tan e ɓiɓɓe mali fof kañum en dawri kañum joddi so kaldi so ɗum laati ko woodi joni ko nden noon wonko yalti ley majjum ɗum dabareji piyama ɗi bindama eɗi goodi jama o fof famminde e wakkati garowo sallah joni. Monsieur Daw, est-ce que wonko assise o nafi? Bon, assise o kay ko nafi sa wi ko nafi joni fu ana hani tawede ko assise o jooɗi ko jonde nde waɗi so golleji ɓamaɗi ley hen ɗi so ɗin golleji ɗi gollama fu nde neɗɗo ana wawi haalde ko nafi nga fadde ɗum warde miɗo yiɗi ɓeydude seeɗa e ley affaire haala politique ko mbiɗa ko haala sa hunde fuu ana jogii hono ɗum wiyete sunu so tawi a faami ko joomum haaliri c'est à dire so neɗɗo wima jonde ko waɗa ko fuu politique noon fuu ko ɓuri heewde fuu yimɓe men ɓe surtout enen pulaako o en keewa jannguɓe sanne en keewa du taweede e ley ɗiɗo batuuji ko heewi sanne ko sakiti joni ko puɗɗiɗen taweede alhamdulillahi rabbil alamina mais so wiyama politique fuu ko heewi an to nangiran ɗum hunde pene noon donc so to men to ko ɓuri heewde fuu sa wi ɗum ka politique tan no nde mbiɗa ɗum fof ana wawi hono no hunde nde jomum lati ɗum waɗan ɗum hunde fenade noon or que politique yo hunde noon hono no Allah e wiri ni yo hunde noon ko moƴƴinta dabere noon ko watta tawe laamu e kañe e laamaɓe fuu ana ndenta ana ngaɗa hunde ko seni mi e jatami min politique yo hunde senide noon ka politique du so wiyama toujours politique sans état wayltitta neɗɗo politique ko tawiɗuma fuu no jarata e muɗum ɗum waɗi so yimɓe hewɓe ana hen ɓe gana yimɓe wiyata ɓe gana yimɓe lobbuɓe sanne ɓe gana yimɓe jon en kongi sanne ɗin ɓe naatoyi e politique so gaɗi politique o hono no hunde fenade ni joka neɗɗo fuu jon soobe na jon jiɗɗo golle suudu baba na anduɗo ɗumati mum fuu kañum ndu itta hen koyɗe muɗum yoppire yimɓe mati ɗum waɗi so politique so yama politique fu yimɓe gatta ɗum hunde fenade alors que politique yo hunde lobbere noon so a waɗi no moƴƴiri ndenno politique fenade o jonde nde wona noon noon jonde nde ko nafa ko woni e muɗum hono ko landiɗa joni ko yimɓe fuu ndenti so kawri e jonde nde ɗum yo nafa noon nafa goɗɗo gonɗo ley hen o yimɓe iwi e gelle ngari kawriti yimɓe ɓe mbayruɓe yiidude yimɓe ɓe kalda no feewi yimɓe ɓe galda no hakkillaji fuu ndenti dokki hakkille par ce que aɗa wawi tawede mi e ma e galda hakkille mais en fuu eɗen jiiɗi jalta e oɗo tiɗalla nden a waddi hakkille kuma min mi waddi hakkille am e goto fuu du o jonde gaɗande jonde neɗɗo fuu garɗo haali ko yiɗi haalde hokkama lawol du no haalira fe goto hattama du haalde ko jiɗɗa ko ndenno ɗum e hoore muɗum neɗɗo mettaɗo na neɗɗo mo anda ko leydi wondi so leydi wari e maɗa wi bo hay hoɗum woni caɗele ma daroɗa kaala ko woni e anniya ma ko ɗum hoore mum ɗum yo nafa mawɗo noon e ɗiɗoɓel muɗum du
so en iwi les commune ngaji men ɗi ko haalal les commune men on ko ɗum wadda les cercle nden no souvent wakkatiji a tawa hono commune o e cercle o commune o e cercle o kañum laami commune mais ɓe ngalda yingo ɓe fe hunde walla hakkude maɓɓe nden no jonde nde laatiki sababu yimɓe commune ɓe so ɓe immiki warde e caɗele maɓɓe les cercle ɗo cercle o andan wiide caɗele ko commune o wondi nden no kamɓe commune o e kañum e cercle o fuu ɓe immoto kase ɓe jaha les régions nden no région o du heɓa andal heɓa andude wiide caɗele ko woni iwde commune makko warde les cercle makko o nden no ɗon du fuu yimɓe jiɓɓe leydi yimɓe leydinkoɓe no kañum e joddi hakkude mbuɗo en so kaldi nden no ɗum yo nafa mawɗo no so ɗum iwi he so ngari Bamako ɗo du i neɗɗo fuu gonɗo e Mali hunde so wonɗo kettuɗa jama o wari notiki hono no haaliri ni alislam e ngari chrétien e ngari yimɓe iwoɓe malien en jooɗiɓe caggal leydi ngari Mali du fe goto acca e bandu iwde leydi village warde fa Bamako ga nden no ngal kawriltal so waɗi hakkude yimɓe no laati fuu ko moƴƴi e ko nafata tan wawi yaltude ley hen nden no assise o nafi fa ɗo hattata joka hono ko haala ley hen ko ɗum woni caɗele ko haala ley hen ko ɗum ana wara ƴeewen joka hono ɗum gatten so caɗele ɗe iwa dow men e dow bangal ko Mali fuu joddi so haaldi nden no nafa muɗum o ana mawni fa wona sesa kabaru huɗuɓe haaldi e assise o bon ko ɓe kaalini anda ni hono caɗele fuu ko woni e leydi ndi fuu haalama gotel nga le kewɗe an jama o fuu ana renti e dow muɗum arande yimɓe fuu kolliti wiide laamu gonɗo ɗo joni o golle ko wondi e wadde ko e mbawa yaltude oɗo golle joni hono wakkati ko haalda arande ko date ɗum woni wakkati dokkaɗo o le 22 février ngaro o balɗe mum nogay ɗiɗi nden laamu o haani tilade han tawede nde o tiloto fuu woteji moƴƴinama yimɓe goti président kesso joƴinama nden li caɗele ko woni e men bangal insécurité ɗum woni hono bangal insécurité ko woni e leydi ndi hande ko holliti wiide vote wawa waɗede joni nden no men hono gatte so jalte o raffi ndenago ɗum woni insécurité o nden no jama o fuu holliti wiide gonɓe ɗo joni ɓe e kañen golle mabɓe o yarata ni eɓe kaani ɓeydanede yalla eɓe keɓa no ɓe gartira jaam e leydi ndi nokkuɗe fuu yalla wote ana heɓa wawde waɗede nden no ɗum so wona oɓe dokkama wakkati juɗɗo seeɗa yalla on golle ana heɓa waɗede on golle o du pour que ndenago o warta e leydi ndi fuu ɓe du ɓe kolliti neɗɗo fuu kanɗo haaldede ɓiɓɓe leydi no hakkude men enen no en fuu en ɓiɓɓe leydi no neɗɗo fuu kanɗo haaldede so wona jomum yotte ɓe haalda hunde fuu ko haani tawede ana golle yalla ndenago ana wara ɗum fuu sona waɗe dow tabal ƴeewe hono golle o gollirte nden no ɗum waɗi so li jonde nde yimɓe hewɓe jama o fuu hawri dow laamu maɓɓe o ɓeyde seeɗa e ley nokkuji goɗɗe du anto hono no di ko haaliri ni kabaru politique mbiyeteɓe politicien en ɓe ardiɓe e laamu politicien iwde duuɓi capantati warde joni ɓe goni e laamu coup d'état ngaji fa keewi gaɗama kulle kewɗe gaɗama hen leydi ndi yaaha yeeso e ɓiɗɗe baale du hollitama wiide baale ɗe keewi baale ɗe ɓuyte nden no saria du waɗe neɗɗo fuu moƴƴinowo walde politique ɗum wiyete ko wiyete parti politique ko tawe e sariyaji won ley hen neɗɗo immata ko tan ya moƴƴina e ɗerewol waɗa parti politique ɗum haalama hen fa sanne nden no caɗele goɗɗe ana wonno e malien ɗum woni hono carte nina o kulle kewɗe an e makko wakkati tawa indema nde no windirani gasay
pour que change ɗum probléme ngaji kewɗi ana hee haala carte nina o du haalama fa sanne ɓe kolliti wiide ɓe garan ɓe moƴƴina carte mbiyeteɗo carte biométrique ko tawa e ordinateur o woni sa hokkama numéro goto fou numéro ɗo jaaɗa e aduna o fou numéro o en tant goto jeeyi ana wawi hono numéro téléphone ma woni ni numéro téléphone ma o ɗo jaaɗa e aduna o fou en tant goto jeeyi numéro o nden noon hono ɗi carte ngaji du moƴƴinte ɗi mbawa latuno en carte d'identité en mbawi latanade en cartal ko gotiroyta ɗum du haala mum haalama to fa sanne nden no yimɓe jooɗiɓe caggal leydi ɓe du tawe eɓe mbawi nadde e ley assemblée nationale assemblée woni ɗum ɗo député en nokku ɗo député en ɗo sariyaji leydi ndi ɓameteɗo par ce que kamɓe du ɓe yimɓe ɓe keewi caggal leydi eɓe nafa leydi ndi ɗo nden no hollitama wiide e ley haalaji ɗi du tawe kamɓe du eɓe tawe e ley assemblée nationale nden no hono ɗi e bandu en ko haala hen ana heewi e feewi hono laamiɓe men ɓe du hono ɗum woni militaire en ɓe du kamɓe du kulle kewɗe an hen hono ɓe yimɓe mu ɓe militaire en maayoɓe banggal haɓo leydi tawi rewɓe mum e sukaɓe muɗum ana keeɓa mallal e ndenagu caggal muɗum en no sukaɓe men ɓe du hono iwde duuɓi 17 ngabbude neɗɗo fuu jiɗɗo tawi ana wawi warde winda inde muɗum bon hono ɗi e bandu en faa keewi kalama ley hen ko nafata voilà. Monsieur Dicko, est ce que laamiɓe leydi gonɓe laamu joni leydi Mali o est ce que ɓe hani hokkede wakkati kasen ɓe ɓeyda e transition? faran jabat landomago toppon fou ɗum ko jimmi ɓeyde seeɗa e ko monsieur le maire haali ko par ce que ko wi ko noon jaati woti sa taykitiki fou a landike nafaji assise o ɗum jolle ɗe nafaji majjo ne heewi sanne ko haalali toon ko du ana heewi ɗum fuu ɗum wawa faccite ɗo e nen kako mbawɗen ɓeydude seeɗa ko daw wi ko assise o hollitama sabi ɓiɓɓe Mali fof kañum en joddi on fof hokki hakkille muɗum hono gatten fa jelte tiiɗalal hakkillaji malien en ɓama so siwta ko ɓuuri moƴƴude ko ɓama ko nafata ko yoppa e ley ko ɓuuri moƴƴude ko sa taykitike min ka ko weeli ka hen sanne fof dow banggal hono laamoto e hono jooɗorto sabi tiiɗala mo gonɗe mu hannde o fof kamma parti ji politique ngaji daw haali ɗum joni parti ji ko woni ley Mali aɗa yaha fa ujunere parti jogaji fuu no ni tan jama immoto tan yimɓe mottodiran seeɗa tan mbiya kañum parti politique jaa sabi kalisi an heeɓe hen parti ji ana gaɗe financé hen e muyɗo fof immoto tan wiya waɗan créé parti mo ono bitikaji udditirte ni donc ɗum hani moƴƴinanede saria ɓe jaltini joni ɓe mbi saria woni hen joni a immota ko tan so moƴƴina parti ma sana gaɗa o saria du sana mo fof waɗamo respecté goo ɗiɗɓel mum sa laatima président Mali wona ko jiɗɗa fof gatta sa waɗi ko yadata e saria saabi saɗa laamo fof a wiya hono ko wiyete a watoto e dow watama ko kalɗa ko so ni a worti lawol tan a ittete président ɗum walano arande assise national jolle ɗe waɗi ɗum joni goho ɗiɗɓel mum parti ji ɗi panɗine ɗi gaɗe parti ji barkinti tatuɓel muɗum sa taykitike hande tiiɗala mo gonɗe hande fof no daw wirini refe ndenago leydi ndi no tampi hande sanne dow koɓe mbiyata milice ngaji ɗum fof laamu o hornino ɓe donkino mais hande o jolle ɗe dokki hakkille wiide neɗɗo a immata ko ni tan so ɓama malfal maɗa dow a mettama tan mbiya a waɗan ko jiɗɗa donc milice ngaji ɗi woni wiyeteɓe jihadiste en ɓe warde wiyeteɓe hono ko mbiyata autodéfense voilà hono yimɓe immotoɓe tan so ɓamani malfe ni nam tan ɗum wotti nden no ɗe pelle fof gurjinte armée goto woni ley Mali armée Mali tan wodi donc so ɗum gurjinama du dow leydi ndi heeɓi tiiɗala sanne banggal rafi ndenago sekiraɓe meɗen gonɓe to ley kerubu ngaji ɓe ƴeewete jiɗɗo natude hen armée fof nane yimɓe ɓame toon gatte ley larme ɗe soɓe gaɗama ley larme ɗe du ɓe joppatake leydi toɓe goni toɓe jeeya toɓe joppatake to ɓe naɓete nokku goɗɗo donc ɗum fana holla fa ɓiɓɓe Mali fof tawde dande wotere tawe du armée o goto leydi fof armée goto tawrete neno armée Mali o du eɗen taykiti joni ko Hassimi Goïta laami joni ko heɓa ko duuɓi 5 iɓe kaaɗi laamiɗi en keɓani ɗum e dow banggal hono kaɓorɗe ko heɓa ley lebbi seeɗa joni ko
aɗa mbawi wiide jaar gila indépendance waɗi minen kam min mata e hono mum donc kaɓorɗe coodama fa heewi laanaji diwoji bomboji coodama jaaɓe coodama ana wayi hono tan ɗum ana manque no armée o sabi so armée wala kaɓorɗe tan ana wayi hono sa yeehi tan a jaaɗo fa mbartoɗa sabi sa yeehi a wala malfal na jaaɓe ma keƴa so jaaɗa fof a barteɗo donc hannde alhamdulillah Mali heeɓi ɗum fuu hannde en keeɓi kaɓorɗe fa yoni e joni ana heddi tan malien en jaati fuu gaɗe les armée kala jiɗɗo nadde l' armée ɗe fuu naata ɓe mbi sariya o goto du won toon jottita duuɓi nogas fuu ana wayi hono ɗum wajibine maɗa jaati gaɗa armée donc ɗi fuu yo moƴƴireji ko haalande assise o so ɗum yawti hen oɗo andi leydi ndi hannde ɗo gonɗe ɗo wala fuu ko gasata sona malien en fof jooɗo kalda pamra ko waɗi ko yigite wonɓe ene andi ko ƴaɓɓino ko leydi ndi tampi dow yurkuji ene kewno ɗum du sériyaji ne juɗɗinama ko haɓata yurku laamiɓe ɓe nden so ɓe laaminoke fof jawdi tan ɓe bonnata jawdi Mali ɗum fof ɗum lampoji muɗum ɓiɓɓe meɗen e sécuraɓe meɗen lampoji muɗum ɗum waddeteɗo so gollire ndenno hono immoɗa ni tan a président dokkeɗa milliard ngaji aɗa bonna na ministre na premier ministre ɗum fof ɓuytama joddi président ɓuytama ministre e premier ministre e muɗum fof joddiji mum e ɓuytama ɗum du yo hunde lobbere sabi o kalisi aɗa wawi nafude banggal hono cellal cuuɗi doctoroji aɗa mbawi moƴƴinirede oɗo kalisi sa tawi tike ɗum école ngaji cuuɗi l' école ngaji aɗa mbawi moƴƴinede ko Assimi Goïta fuɗɗi warde joni tan koɓe ɓuyti ko sabi kanko o waɗi hunde ko hani yettede sanne minen ɗum saabi somin mbi eɓe kaani wallede waɗan jabade landol magol eɓe kaani wallede dow hoɗum ɓe kolli eɓe jiiɗi leydi ndi ɓe kolli anniyaji lobbi nde Assimi Goïta jooɗi laamu o nde joddi makko ndi o feccidi pecce tati feccere wotere nde woni ko gollirta pecce ɗiɗi keddiɗe ɗe fof mo wi waɗe e ley ndiyam sabi rafi ndiyam ana e leydi ndi hannde nokkuji ɗe mo tuppi château ngaji ndiyam wala fuɗa haaɗi ley leydi ndi on programme ana woodi banggal cuuɗi doctoro en mo waɗi noon mo wiidu gouvernement fof waɗano premier ministre ɗo ana wondi e wadde ɗo donc ɗum yo moƴƴere mawde sanne nden noon so ɗum waɗi fof ɓe waran natude e lojjabol ma ngol wiide ɓe kaani wallede eɓe kaani ɓeydanede koɓe kaani ɓeydinirede wona kammari goɗɗum sana lebbi 10 e jetti ɗi ɓe dokkani en fuu en tagiti e ley tiiɗallam gonɗe mo hannde o kammari CEDEAO wi ley lebbi 10 e jetti wote ana hani waɗede way ɓe mbiya ana hani waɗede e ley hakkille maɓɓe mais enen ɓiɓɓe Mali enen andi ko woni ley meɗen en andi ko rafi enen andi du so tawi ɗe mbawina en mbawa so ɗen kanina en kana ene ɓuuri amen ndenno e ley ɗum minen du min ƴewti min paami kay ɓe kaani wallede dow hoɗum sabi coup d'état ngaji ɗi keewi ley Mali san minen jiiɗi ɗum haaɗa joni caggal coup d'état ƴaɓɓiri joni min jiiɗa coup d'état fof waɗa ley Mali kasi hoɗum watta so ɗum coup d'état wasa wadde ley Mali transition ɗum laamu hakkudeji goɗɗo joni o mo hokke wakkati sabi kamɓe ɓe gana ɓe wiyanaka fa ɓe laamo ɓe garɓe tan sabi so oñigi tan kamɓe dartita nden noon ɓe dokke wakkati seeɗa mo tawete ɓe mbawi joƴƴinde ɓiɓɓe Mali fof so ɓe lando ɗum e hakkillaji muɗum en so ɓe moƴƴina ɓe dartintina fa gasa ɓe moƴƴina wote mo tawete ɓiɓɓe Mali fof kañum en cuɓi président laamotoɓe leydi wakkati mo gonɗe hannde o so en mbi en jahan wote sabi wote wiyama no hani waɗede février woni ɗo e lebbi ɗiɗi so en mbi en gaɗan wote ɗo e lebbi ɗiɗi ana wayi hono Bamako tan wotanta président Mali ne ƴiwde kidal fayade kay ɗum Mali hannde o min jewtoɗa Bamako seeɗa fof a yalti a naati tiɗal politicien gonɓe ɗo ennema sana mbiya sana ciina sana wote waɗa ɓe ɓe goto maɓɓe suusa yaade suudu mum hannde so ya wiya sagi komo wotanta donc ana wayi hono campagne wawa waɗede ndenno so wote waɗi hannde o so tawi kamɓe ɓe jiɗɓe heddade le laamu hannde o ɓe mbiyan wote waɗa so wote waɗi ɓe ɓaman neɗɗo maɓɓe ɓe gaɗa hen laamoto so neɗɗo wawa salade ɗum saabi kamɓe tan mbawi yaade les région ngaji ɗi kamɓe tan mbawi du sinde neɗɗo wotana neɗɗo ndenno ɓe hollude ɓe jiiɗi leydi ndi ɗo saabi so ɓe mbi ɓe jiiɗa wote o waɗa wakkati joni o ila joni fa leydi ndi deeƴa tawi ɓiɓɓe Mali fof ana mbawi wutude hono wowno ƴaɓɓade ni tawi ɓi Malien fof jiɗɗo wotinede fof ana wawi immade ɗo yaa fa kidal ya fa Tombouctou ya fa Mopti ya fa Konna ya fa Wuro Njiya ya wiya sakiraɓe gotene ka sa wawi wadde ɗum fof ana wayi hono wote ka hana haalde haala mo jaati nenno ɗum saabi minen ka min tagui laamu hakkude joni o omo hani ɓeydanede minen fiisi Mali ɗum fedde amen nde
min immike min kumike min dariki min jeehi nokkuje kewɗe ley Mali miɗen jogui sembe du sanne caggal leyɗe to nden noon minen min kaldi min pamri min mbi so immaki darde joni fof leydi men ndi iwa juuɗe meɗen saabi laaminoɓe e dokkiɓe wakkati gilla duuɓi 30 ɓen tanno kamɓe tan goodi gilla nden warde joni en jiiya lawol fof leydi ndi no yaara caggal tan joni sana immoɗen kumoɗen saabi so en daraki tan enen ni enen kay en jii ko jiiɗen ko so en daraki tan ɓiɓɓe meɗen taniraɓe meɗen kañen garta laatade maccuɓoɓe donc pour que jalten ley ɗum fof minen kam min kumike minen Fiji Mali min naatoyi ley nokkuji ɗe fof min landiki jama e hakkillaji muɗum hono jiiɗo e kabaru o ɓe fof ɓe kolliti ɓe mbi laamu hakkundeji omo hani ɓeydanede pay so duuɓi diti e ley majjum jolle gaɗɗe so timmi hanken ɗe won hakkillaji kewɗi kokkama toon ɓiɓɓe malien garɓe toon fof kolliti yogaɓe mbi laamu ɓeydane lebbi jeegom ana way ana holla ka laamu on hani ɓeydanede yogaɓe mbi duuɓi ɗiɗi yogaɓe jeeyi duuɓi tati fa duuɓi joyi ɗum saabi so ɓe timmini ɓe mbi laamu ana hani ɓeydanede e dow pamral jama fof e dow pamral hono partenaire en sabi eɗen jogui partenaire caggal leydi CEDEAO ana toon union européen ana toon e nations unis won toon union africaine won toon ɗe fof yo pelle noon ɗe Mali woni ley muɗum joguiɓe sariyaji ɓe mbawa wurtude ka enen goni e tiiɗalla meɗen ɓe kani famde ɓe kani wallude Mali donc pour que ɓe balla en sana enen jaati andinemɓe ko woni anniye meɗen nden o anniye won ɓamaɗo joni ɓe mbi laamu o ɓeydane hakkude lebbi jeegom yaade duuɓi 5 ko famra dow mum fof ene gouvernement no wondi moƴƴude ɗereji faɓe binda windande ɓe kollita communauté international hollitide wiide ɓiɓɓe Mali fof mbi ana jiɗi wote waɗede saabi wote wajibi watte so wote waɗay tan gasta mais wote wajibi laddine nden no laamu en hano ɓeydane fewi duuɓi 10 on jimi. Ok, est ce que ko Mali ono woni ana tawe e CEDEAO ko est ce que wonko ɗum nafi? sallandi kam mbiyan ɗum nafi sanne so a tawiti e CEDEAO ɗo Mali ɗo CEDEAO moƴƴina nde CEDEAO joƴƴinte nde Mali ɗo joƴƴina Mali won e adi ɓe suɓade wiide walde nde haani joɗade nden noon nafa mum woni tan ɓiɓɓe Mali fof ɗo mbawi yaade ley leydi wiyeteɗi CEDEAO fof tawi laato goto tawi ana keɓa newa muñ ana gattodira hakkille ana ballodira so torra heeɓi goɗɗo du tawi leydi woni ana walla ɗum nden no nafaji ana keewi hen hono noon torraji ɗo ana keewi hen nden no hande Mali ana e tiiɗalla ɓiɓɓe CEDEAO fof ana kaani wallude Mali sabi wakkati goto waɗino won leyɗe goɗɗe kasi gonɗe ley CEDEAO tampino sanne Mali walli donc hande wakkati mo gonɗe hande o CEDEAO du ana hani yurmade Mali wattana Mali hakkille faama tan wiide ɗo Mali woni hande ɗo Mali hana puusede e wadde wote ɗo gonɗe wakkati joni o ko Mali hani wallirede de ɓe balle no leydi men ndi deeƴira sabi so ndenagu wala deeƴira waɗa leydi tan wala fof ko wawi waɗede nden no ɗum CEDEAO hani tawdede joni ɗum aduna Allah o fof hani wallude Mali fa jaltenne e tiiɗala gonɗe joni o leydi ndi deeƴa tawi ɗo mbuɗa foɗa wawi yaade nden sa yalti Bamako ɗo sa yeehi heyi ley caggal ley durusuji ɗi sa yalti ley gendi fatma yataɗe gendi wondi nde a hawri e rawandu ladde na kulle ladde nde a ɗeñƴota huula mais hande o sa iwi jafraɓe fatma yettade tenengu cokkere leɗɗe gontonde nde kawɗa e ɓinguel arare mum fa taƴa sa yi rawandu ɓurɗa suudi illa sa hawri e neɗɗo ko ɗum waɗi ɗum yo rafi ndenaɓe nden CEDEAO walla en jalte ley ɗum taf e ɓiɓɓe leydi du ɗo goni fof ɓeɗe dardaɓe hono ko gonɗe mum joni ko ɗum en gaɗaɓe majju sembe nden no eɗen kaani famde kan enen so moƴƴi enen so boniɗo enen moƴƴinanta hoore men taf ɗum saabi so malien en fof joddi kaldi e mbi wote o wawa waɗede wakkati gonɗe hande nden no CEDEAO ɗu ana darda walla en newnane en golle o. Monsieur Daw ko mbawɗa ɓeyde? Bon, je pense que Djiko haali ko heewi ley hen bon anda wella mi adorto question arande onamo CEDEAO par ce que question ngaji laatigi ɗiɗi bon CEDEAO c'est un paami fou Mali e ley walde CEDEAO woni CEDEAO yo walde no nden no walde won sariyaji won du sa wurti sariya ko kanɗa jukkede Mali CEDEAO ono no Diko wirni ɗo moƴƴina nden no leyɗe CEDEAO ɗe fuu ana jogui ambassadeur muɗum le Mali ga ambassadeur woni
neɗɗo mo leydi ittata leydi muɗum so wara jo'ina e leydi gondi tawe hunde fuu ko watta e leydi ndi fuu tawe omo haltana leydi makko ndi e kanko du ɓiɓɓe leydi makko fuu gondi e leydi ndi tawe hunde fuu ko jogi fuu ɗo makko ɗo warta ndenno sariya ko woni ko jo'ina hakkunde leyɗe CEDEAO ɗe en jihi ko wiyete kudeta ko wala hen neɗɗo fuu gaɗɗo kudeta fuu ana hani jukkede maintenant ko ɗum waddi ɗum hande mi e jatam CEDEAO faami probléme ko Mali woni e muɗum ko nde wonno nde ono wakkati dokkaɗo o wiyama lebbi 17 ɗum woni laamu hakkundejo gonɗo ɗo o waɗa feere waɗa dabere fuu yalla nde on wakkati o yetti fuu tawi ɓe moƴƴini leydi ndi fa timmi ɓe dokki ɓe gaɗi wote ɓe totti leydi ndi laamiɗo e dow laawol wote nde ɓattiɗen e oɗo wakkati nde hollitama wiide e mbawata wadde wote e on wakkati nden no laamukoɓe men ɓe bindi lettere neldi CEDEAO ƴeewi lettere nde ɓe mbi no laati fuu sa wurti sariya jukkungu ka wajibi no mais kamɓe du ɓe paami ko Mali wondi hande ko ɓe gaɗi jukkungu ngo tawi jukkungu ngo yottatako mi e ma jukkungu ngo tawe e dow yimɓe laamunkoɓe seeɗa jukkete ɗum woni hono mbiyeteɓe hande CNT woni jooɗiɓe hande sona gaɗa sariyaji Mali donc jukkungu maɓɓe ngo du ɓe dawata ɓe iwata Mali ɗo yaade leyɗe CEDEAO e so ɓe kalisi du ɓe mbawa neldude na ɓe mbawa neldede yiwde e leyɗe CEDEAO ɓe joka hono ɗi jukkungoji ɓe gaɗi ɓe jukki CNT ɓe jukki ministre meɗen arande o premier ministre nga e ley ministre en ɓe jukkay ministre mbiyeteɗo affaires étrangére o par ce que on ministre o on woni dambugal hakkunde Mali e leyɗe goɗɗe nden noon ana wawi hono no kaldal e kawral ana wawi heddade toujours hakkunde Mali e CEDEAO ɓe jukkay du président transition gonɗo président laamu hakkunde o ɗum woni colonel Hasim Goïta on du jukkaka nden ana holla wiide ene CEDEAO eɓe paami e dow situation mo gonɗe e muɗum hande o nden noon ɓe kani fe jowtede e dow ɗum e caggal ɗum ko ɓe neldiɓe lettere e mbi nde jonde nde gaɗɗen joni timmude hanke nde fuu ko haalda so hawra e ley hen fuu ngal kaddal e kawral ɗum ko CEDEAO hollititte ndem Mali wawi wiide ay iwde joni warde o wakkati ko hani waɗede fuu min gaɗan yalla wote an heɓa waɗede yalla leydi ndi an deeƴe yalla yimɓe sukaɓe ɓe jangata an jaaha école sukaɓe yimɓe ɓe keɓata rafi cellal woni muɗum an mbawa sawrede fa gasa ko nandi e muɗum en nden no CEDEAO du wi baasi wala hen iwde joni yaade 31 lewru janvier e ley ndu on wakkati o Mali waran hokka CEDEAO hono golle ko yiɗi gollude ko e kañe wakkati mo haaja o yalla golle o ana ƴenga no ana wawi hono no hakkunde men ene e CEDEAO pamral won kaldal won ko heddino ko e hakkunde men ene malien en kalden no kawren ɗum du Allah ƴeŋini golle o keñe e dow jam e cellal e dow kaldal e kawral président o du ɗum woni président hakkundejo o colonel Hasim Goïta o holliti wiide CEDEAO omo fawi jikke makko e dow gollidal hakkunde Mali e CEDEAO omo fawi jikke makko e inde malien en fuudu CEDEAO faamamo wiide ko Mali wondi ko ɓe balla en yalla eɗen jalta e ɗeɗo caɗele o holliti du caggal CEDEAO on neɗɗo fuu mo golliditte caggal Mali ɗum woni communauté international ɗum o haali haala ɓendu nden noon so ngal ndeɗo jonde tiliki fuu
omo yiɗi omo darda e inde malien en ndu fuu gollal fuu ko wonno hakkunde men ene leyɗele goɗɗe tawe eɗen kalda eɗen kawra eɓe balla leydi men ndi sabi hande sa ƴeewi Mali e frontiére ngaji jeɗɗi pili e ngala maayo geeci nden no hunde fuu ko woni e CEDEAO fuu port ngaji muɗum e kulle muɗum fuu kaaki Mali ko iwata leyɗele goɗɗe fuu e ɗeɗo leyɗe ƴaɓɓirto so ngara ley Mali ga nden no gollal hakkunde men yo waajibi no donc ɗum woni ko jimi ɓeydude affaire CEDEAO. Donc monsieur Dicko ko mbawɗa haalande malien en koɓe mbawi famde kabaro assise national o ɗum woni jonde hakkude ɓiɓɓe leydi koɓe hani famde hen ko malien en kani famde tan déjà miɗen miira ɓe paami ko heewi ka jaati ɓe keɓa andude tan hannden tiiɗalla mo gonɗe men hannde o ko enen tan mbawi ittande hoore men par ce que enen ɓuri andude no ngurden enen ko heeɓi en ko ɗum enen heeɓi heɓa e woɓɓe donc ɓe yiɗi ɓiɓɓe Mali ɗo ɓe ngoni fof wiɗi ley Mali wadde caggal Mali en fuu tawde ɗen dande wotere nangodire ne ballodiren sabi so en ballodiri tan e Mali yalta e tiiɗala mo woni joni o ɓiɓɓe Mali kalda pamra ɓiɓɓe Mali balla laamu hakkude goɗɗo joni o sabi ana tawita eɓe jogui anniyaji lobbi koɓe jiiɗi tan yo leydi ndi no deeƴira ndenno batuji gaɗaɗi joni ɗi du e lew inde malien en fof gaɗa kala tawaɗo heeɓi warde fof waɗi mo waray fuu haala mo yettike toon nden noon ko mbawɗen dardude ɓiɓɓe Mali tan ɓe keeɓa andude tiiɗalla moɓe goni mo hannde o e heeɓino leyɗe kewɗe ƴaɓɓade won leyɗe jiinoɗe ko ɓuuri ko Mali jiiko mais dartike fa waɗi hono bonani fa hannde jikke me ana e Allah e tinnoɗen tan dawruɗen ko gatten fof dawruɗen pamodiren ballodira e hoore men ballen laamu goto joni tiiɗallaji ana heewi ley leydi ndi hannde a rafi jande ana woodi a rafi cellal ana woodi a rafi ndenago leydi ana woodi ka ɗum fof ɗum yeeyi ɗum wari eɗen anndi ko heeɓi en ko eɗen anndi ko henni en ko en fof e wala ko dulɗe hen mais wala ko wawi bittude ɗum sana taw sa enen dawrdi donc ɗum minen min daldata Mali en ko ngoni fof e dow inde Fiji Mali fedde nde min naati e mum nde sabi fedde nde waɗama créé 2012 nde coup d'état o wannode gila nde Mali fuɗɗi yarde nakkisade fa ɗo gonɗe hannde ɗo ko heddi seeɗa ko enen tinnoto so nangodira yalla en kewta leydi meɗen ndi leydi ndi tampi e ɓiɓɓe leydi ndi tampi nden no e ñaagoto Allah yo Allah ittu en tiiɗala mo gonɗen mo joni o kala ɗo ɓi Malien woni fuu omo fuu wadda ko waawi bawɗo duwaw waɗa duwaw bawɗo wallirde junngo mum wallira bawɗo wallirde jawdi mum wallira no watte fof gaɗen ni yalla tiiɗala mo gonɗen joni o yallade en iwalle muɗum nden no ɗum ko dardan ɓiɓɓe Malien fof voilà. Ok monsieur Daw ko mbawɗa ɓeydude hen hoɗum Malien en hani famde caggal jonde nde bon fadda haal jabade on nokku mi yiiɗi wilfitade seeɗa nde wonno eɗen ni ngara e question fin de temps laamiɓe hannde ɓe wonko jimmi dama o faama c'est à dire nde ɓe ngari warde joni ɓe kaali kulle ɗiɗi arande nde ni ɓe mbi hono laamu on ko wiyete gouvernement ko no ɓe ngurno arande ndi e kañe keɓal ko daganiɓe nden ko ɓe ngaran ɓe ɓuyta so ɓe ɗum iwi hen neɗɗo fuu tawaɗo bonni kaalisi na ñaami kaalisi leydi na waɗi bonanda e ley jawdi ko leydi ndi heɓata ko ɗum sariya jokkan caggal muɗum no hani jukkirede ndi jukkete ko jomum bonni ko du yoɓa ɗum wiyete impunité nden no ɗe kulle ɗiɗi ko ɓe puɗɗi gollude ɗum ko e hono li cuuɗi laamu men ɗi ko wiyete ministére ko hunde fuu ko woni he bangal ndiyam hono ɗum e café e lipton e ko nande muɗum ko sotte so watte e ley ministére ngaji ɗi ko ɓe ɓuyti ɗum ko kaalisi ko ɓe kawrini e kañe bon essence hono ko ɓe bon ticket ngaji ko ɓe dokkata essence e kañe téléphone ko laamu ko min ɓe noddirta ko nande muɗum
ko ɓe mbawi so ɓe ɓuyti ɗum ko ɓe kawrintini milliard ngaji 500 e milliard ngaji 30 ɗum woni ko ɓe mbiyete tubakunkore train de vie de l'état ɓe kawrintini milliard ngaji 500 e milliard ngaji 30 e ɗin kalisiji e wakkati goto waɗino ley hikka ley hitande nde gonɗe muɗum hikka nde ko wiyete essence pétrole ley aduna o fuu prix mum ɓeydiki laamu o milliard ngaji 32 ɗum ɓe gatti e kabaru pétrole e essence yalla mi e ma prix coggu ko mboɗon sodde les pompe ko pati ɓeyduno enen pati enen population o maten ɗum on kalisi o e darta mo fay nokku Mali ɗo tan wonono ko mbimi joni ko kalso yalti en jihi du e yalti e ley ndungu durowo e ndemowo e awowo fof ana andita kaɗo haala ndungu o laataki sago men ndungu o gasay sanne nde wonno wakkati mo gonɗe mum joni o jon daaba fuu caggal so ndungu o yalti ana ñamina daaba muɗum lebbi ɗiɗi lebbi tati caggal ndungu nde caggal mum so daaba ɗi pecce keddito ñamine biƴƴe joga e ɗi jahoji le ƴeengol jaha ƴeengol nden no hikka matama wiide ɗum ndungu o gasay laamu o itti milliard ngaji 16 ɓe gaɗa e ñamri hono nokku fuu ɗo woni e Mali ɗo ndungu muɗum gasay sanne ñamriji e ko nende muɗum e neban yotto to muɗum tawe matata e yolbere ko warta wadde joni ko so ɗum iwito bangal suudu dogotoro nden saɗa waɗa scanner so ñawɗo ma sellano waɗa scanner e ngala boni ana foti duuɓi hono foti ponge wala en jii hande matériel ngaji fa keewi gaddama ley cuuɗi dogotoro meɗen ɗon kalisi o du iwa nokku goɗɗo e jaaha ñalmayade fuu ɗo yalti o haali haala l'armée nane kalisi ko waɗa e l'armée ko milliard ngaji fa keewi fuu itta ko fay nokku goto e iwde lewru mbiyetendu octobre warde no gonɗe mum joni ɗo fonctionnaire en gonɓe Mali ana wawi hono fonctionnaire en ujunaji deɓe e ɗiɗi e ko fawi jobdi mabɓe ndi fuu ley Mali ɗo yalti en ñalmoyaki e daaro e nokku goɗɗo ndenno ɗum mi haɗa e ɗon tan miɗo wawi sifade hono mum fa heewi o haali joni o wi président hokki feccere mum jobdi muɗum ndi laabi tati keeñe wonno hono forage keeñe wonno forage ngaji temedere ko o hokki population Mali inde no jooɗi nde warde joni o haali haala premier ministre du kañum du côté mum o ana wonde wadde forage ngaji ndenno ɗi yo dalilaji no ko mbawɗen wiide hande laamiɓe ɓe ana gondi wonko ɓe gondi e wadde en ƴeewi du so en tawki tigi du hande o e ley aduna o fuu jonde haala politique na jonde leydi haalatake so haala Mali haalaka ley hen yimɓe aduna o fan juuɗe ana fewtidiri meɗan ƴeewa en hande ndenno taariku Mali taariku keso taariku wondi e windede Mali ko dardete ɓiɓɓe leydi Mali de taariku bindeteɗo joni o tawe en fuu en gaddi tuufere meɗen en gatti he sabi refondation woni saɗa mo'a galle suudu ma fuu so wona moƴƴina ko wiyete soubassement ko fa gasa soubassement Mali wondi e moƴƴinede joni ɗum woni laamiɓe ɓe joni ɓe e on golle ɓe gondi e wadde ndenno ɗo malien woni fuu ana hani tawede ana e oɗo hakkille eno ko mbawmi wiide jaabade landugol magal ko mbawmi ɓeydude haala vice président Dicko yo hollitide wiide Mali ono refondation mo darte moƴƴinde o en puɗɗira e ko emen tafo waylite tagume pewtine fuu golle suudu baba e golle Mali par ce que ana jeyda fe e jihadi neɗɗo fuu golluɗo golle suudu baba mum fan jeyda e jihadi anden du ene Malien hemɓe du
ande hande yottiki wakkati e mbi Mali 95% musulman ande wiide hunde fuu ko Allah muuyi fuu ɗum watte jaɓen ko Allah fawi dow men ko darden Allah du yelle ɗe jalta e oɗo probléme kanko waddi kanko wawi ittude ko mbawɗa wadde e aduna ma fuu anda wiide Allah waddata Allah ittata mais o wi nanga lawol ngol ɗo pour que o heɓa walle ndenno ɗum du so wona gatte e hakkille meɗen so wona gatten ɓeyden ɗum e kabaru meɗen donc ngal noddugal jimmi noddude malien en fuu pewta e oɗo golle nden no miɗa miila o yimɓe kewɓe faami ko wonno assise national o ɗum woni jonde hakkunde ɓiɓɓe leydi nden no dow plateau o hannde miɗa wonduno e monsieur Allay Ali Dicko kanko woni vice président Fusi Mali o e mo opérateur économique du kañum e monsieur Hammadou Ndaw kanko mo conseiller communal e leydi Konnato nden no miɗa salmina on e miɗa barkina on ko ƴeewi ɗo Final TV ko faa han lanɗo hollu en hono muɗum kasem so Allah jaɓi